محمد سراج وبركة ترني إليه وبلغ جالي كريم يبي الله أحمدا يوهالنا كو الله ونقلنا كو سنة كجال يوجو كرا فلجل محمدا ولنغي كرمادا كي فلخاب مادا يجول كي يرغندهم بنغند كي يرما حبيب محمدا يفوت فوجا كم يدي إبي الله أنني أنسوي كالارو كالو بما كم كي ترنا بسنة محمدا محمد سراج مبارك مصري إليه مغلم جالي إنو كريد يبي musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayagolansi ɗi sikki ala gonɗen koye ñalawma aljuma ɓuri e nogasi e jeenayyi lewru men hitande kadi eɗen tawe ɗo ijumamo aadi e kala subaka caggal salatu julaɗo caggal salatu Này, rồi. Masalah ɗum yeeɓi on ko ɓe tedduɓe Ayagolansi TV no mbiru aljuma nogasi jeenayyi lewru men hitande caggal salatu julaɗo wajifo wirda wonde halifa yani ba yaganoma de kene jumnata balleɗe ɓe ngal caggal muɗum kadi wonande wajifonde wirdande mbiyen uji ɗi ba leydi Sénégal ɗum ha julɗo ha mbiyen
ceerno Nene Duse caggal muɗum ceerno Ibnu Umar ceerno artuɗo e nder jamaka ngam yaade juuroyaade toon e rawde ceernoaji diine caggal muɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen gandi oɗo ñalawma aljuma hannde ko ñalawma jaltal noon kadi yaɓane toon gandanɗa ko boowal caaliki woni toon e galle ceerno o eɗen gandi ko yaade toon kadi tawde ko soknaɓe oɗo saaha ɓe tawe toon kamɓene kadi eɓe ngara ñaagade duwaw ɗumne kadi fof jogori hawride so hawride weleede jeyde ɗum noon jokkiri windade yiɓiyankoɓe muɗum tedduɓe en eɗen gandi kadi wonande ɓen gandanɗuɗa ko roroɓe taweteɓe ɗo kadi eɓe ngara wadde ɗo ziyara on ɗon ziyara noon ko moɓe gaadi kala nde julde juula woni julde taske woni julde mawde manam ne woni julde korka kono kadi on ɗon ziyara eɓe gaadi wadde ɗum eɓe ngara ɗo ngam wadde on ɗon ziyara oɗo ñalawma hannde kadi eɓe tawe ɗo e nder galle ceerno ɗum nana kadi fof ma on mbaw rewde yaade ɗum so hawride weleede jeyɗo non ala ko jogude humbude mon joni joni min jaha min kolla mon min tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba enene makko jogori yaadude so hawride weleede jeyɗo ɗum noon no gonɗoni yiidude bowode mangal ni machallah o saaha noon yimɓe hewɓe ina tawe ɗo ngam eɗen gandi ko ɗo ɓe tottata on ɗon farilla mo gandanɗuɗa ko farilla subaka o ɗum noon ko kala subaka kala waktu eɗen gandi kaɗo juma mawka ko Medina Gounass ko yimɓe ko keewal teɓe ɗum noon wadde jokkiri winda tan so hawrite weleede jeyɗo joni joni noon somin gummi nder jamaga min gara min kolla moon oɗo saaha ɗo to halifa mi ettono so hawrite weleede jeyɗo non oɗo saaha ɗo yeeɓiyankoɓe tedduɓe ceerno juule nder otoye eɗen gandi kono mbiruɗen ni caggal so ummima ɗo tan so hawride weleede jeyɗo ceerno Ibnu Umar ceerno ma heddo ɗo e nder jamaka inchallah nde wonno eɗen gandi hannde ceerno ɓe tolniɗo to banggue duuɓi ɗi ɗum jeeyi sababu e kala saaha e kala waktu eɓe newnanamo gueɗe ɗe pour wawde acciddemo o yaha o foftoyo law eɗen gandi hannde oɗo banggue ɓe tolniɗo o gowano yimɓe ina katojini yiidemo e kala saaha e kala waktu e kala leƴƴande kono noon kadi e ɗum noon kadi ko hen jeeya noon jokke rewinda tan ala ko jogori humpude on so hawride weleede jeyɗo oto nen yara jurbuju wallahi an min ker ɓura kaaleteɗe e makko biɗona gayna ɗum hattirde mum koye puɗɗagol kono gaynata yasin ko indede Allah wonine fawti hen qur'ana wondemo mursalan jom ismata siko neɗɗo inni Allah inna muhammadan ɗiɗo sindodirɓe ɓe jaadi haɗo ɓe ceerata mo waɗani ɗum jaɓetake dewgol jooma mum bal kanko ni ɗum nanoyimo e riddata barkeji mantude ɓurɗo windere yakora beele jango ma ɗum dandunoɗo mo sembata bakkiɗo tambi bakkatuji narondoyi gamanɗo moƴƴere kewɗo ɗoyli mo fintata biyeteɗo Ibnu Umar wonajili Muhammadin kebbinuɗo welsugo darɗe jamma o wujjata kono aaye alqur'ana wi la taqnadu hoto piptoɗe yurmede joomen firtata joomam ko barkanulaɗo ma min jakori ya suddu min suddare inna rahmata
كان برك ساق تجاني دنت ولاية فود نود حاور تود داد ويبتا كان برك شيخ محمد الغالي صريف كان شيخ عمر جامبار تشوس دمهلتتا كان أحمد بن أبي بكر جوفتنا كان ابن إسماعيل علي متنفتا كان ابن إبراهيم خير محمد الحج آلكم يورتن سنتا كان بركة خير محمد بن سعيدنا يا الله يا بمجرج كهوبتا كان بركة خير خليفة ناجل سراجنا نمتي لموجن نمتنغل منفنتا يا علم يتفو جولي الله تنيد تدد لصدتا أنك أحمد بروج ماكو صحابة إن كان رو بهن كان رو بتعقل ما بهان ينصا زيارة دين فخير وصلاة جميع نجلم جافي سيدي الشيخ تجاني سيدي الشيخ عمر رضي الله tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gunaas TV no mbiruɗen ni machallah caggal nde dursen ceerno immade toon e jamaka ha yettiɗo e nokku mo gandantuɗa ko ɗo e nder caaliki kono kadi yettima nokku muɗum machallah ɗum noon eɗen gandi kono mbiruɗen ni wonande dental roroɓe taweteɓe ɗo e wuuro teddumo Medina Gunaas ina gara wadde ɗo ziyara ɗum nene kadi machallah ko on ɗon ziyara oɗo saaha ɗo woni e waɗede so hawriteɓe e jeyro jankol mabɓe oɗo saaha ɗo ko ɗum ɓe goni e jangtare ɗum noon Allah jaɓan en golleji meɗen moƴƴi fof o yaafo en tolgitta meɗen yo Allah kadi fewnu en o fewnana en ɓesguji meɗen ndeɗo moƴƴere kadi nde Allah itti ɗum muɗum o addi en o ƴetti en o waɗi e nder hen mo ñaagui Allah yo Allah rokku en fandude hen o rokka enne kadi fandinde moƴƴere wonde hen nde enen e ɓesguji meɗen kala tijaniyankoɓe fof fof sabu barke Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama sabu barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu sabu barke alqur'ani alazim yo Allah yoɓ ceerno kadi e seeramɓe makko ɗi moƴƴiri ɗi o haaldini ɓe to makko yo Allah timmin anniyaji maɓɓe e dental he e tijaniyankoɓe he e juulɓe he leñol nelaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallama e tago Allah ngo fof yo Allah wat e leydi he deƴre e kawral e ndenka o waɗa ɗum e leyɗele sallallahu alayhi wa sallama e sabu barke cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e sabu barke alqur'ani alazim e barkeji ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an ceerno no wiya on bisimilla moɗon kadi ne ɓe beltimo no feewi ha hande noon koko yonata gasata ko tan ɓeydade tinnade tan ko Allah addiri en ɗo ko no diine o e fergo ngo e sunna o e tijaniya o e jokkere en ɗamɗam sukaɓe ɓene kadi ɓeydo tinnade no feewi no feewi no feewi gona hen gongol moƴƴol mawɓe ɓe kam en jii no goniri hen ni e no jarata hen ni kamɓene kadi ɓeydoɗen darade hen ɓeydoɗen ne kadi tabidde hen ɓeydoɗen ne kadi ñibde hen yo Allah newnu noon yo Allah wallu alhamdulillahi rabbil alamina dendagal ne kadi ko nelannoɗon mawɓe moɗon fof ina yetto ina e korka ka ha e ɗiɗiji ha e fof dendagal alhaaliji ɗi fof eɓe jettina ceerno ina welti hen no feewi no feewi ina kadi yo Allah newnu yo Allah wallu ceerno wi yo Allah jaɓan en yo Allah renan en ɗum kadi ne o renda en hen o waɗa en heeriɓe almuɓɓe cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o waɗana noon dental ngal fof
tijaniyankoɓe fofof e julɓe fofof yo Allah rokku en fandude hen o rokka en kadi fandinde moƴƴere wonde hen nde enen e ɓesguji meɗen fofof e tijaniyankoɓe fofof e julɓe fofof sabu barke Allah e nelaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallama e sabu barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu e sabu barke alqur'anil azim barkeji ceerno men e seeramɓe makko radiyallahu ta'ala anhum jami'an e ceerno wi omo weltinira on omo weltani on no moƴƴe kadi omo welti omo du'e bismi hamma tamma usman jall duuɓi arde hande جبن دعاء فاتحة صلاة الفاتحة jogi musidɓe tedduɓe en paami kadi en jii ziyara ono yaari ni machallah en jitiri ɗum Allah no feewi ñaago Allah tan duuji duwaɗi hen ɗi Allah jaabin kono kadi wasiyaji ɗi Allah rokkan min wawde hutorade ɗum so hawrite welede jeeyɗo ɗum noon jokki rewinda adi e kala ñalawma aljuma so tawi e nder ñalade hande kadi ma wat ngal ɗon jaltal ma wat ma e mbaw humpitade ɗum kono jurɗen jilni eɗen gandi ceernen toon ɗum martere ɗum heddi nder jamato gam juuroyade ɗum ko aadi noon eɗen gandi machallah ɗum ko aadi e kala subaka o juula ceerno ma duuso caggal no kadi ceerno men ceerno ɗum martere no heddo e nder jamato gam juuroyade rawde ceerno sakkiraade diine caggal muɗum yeeɗiyankoɓe tedduɓe o araɗo ende saaliti no waddude rewɓe batu yimɓe batu sappanɗe mum ɗum gandantuɗa ko aadi jaltal taw ko aadi jul o gurnan ceerno saksiraji diine ha yetti e nder ñalade hande ko yettudal en feewi noon o goni yirude wonno ziyara mo gandantuɗa ko roroɓe ziyara o kani tan heewi wade ko arde tan salminde ko juurade ñagare taw kadi ko e dow darde ɗum kadi jettirima Allah no feewi ɗum noon ɓe gaccira moon tan so hawri tawi welede jeeɗo ɓe gacciri moon tan so hawri tawi welede jeeɗo banggue nokku o to banggue on ɗon ngal ɗon jaltal so hawri tawi welede umbude moɗon ɗum noon musidɓe tedduɓe jeeɗiyankoɓe Ayaw Gounass TV cabbital ɗo ko ceerno ceerno Oumar Thiam so tawi o ari tan ma en mbaw ɗumɗoninde so hawri tawi welede jeeɗo ɗum noon dokki rewidade jeeɗiyankoɓe tedduɓe Ayaw Gounass TV taweteɓe e jokliɗi kala nde wonno emin gandi oɗon ndewino ɗum kono kadi emin gandi oɗon beltoro ɗum machallah ɗum de sabu minen kadi emin cofta e kala saaha e kala waktu e kala leƴƴande wawde addande moon e dennagal gueɗe ɗe gandantuɗa e oɗon beltoro ɗum noon jokki rewidade so hawri tawi welede jeeɗo nangue kañum nenen ɗo Nangue TV eɗen gandi machallah ko dari darnitinde kamɓe kadi e golle dental ngal ɓuuri tengtude noon ɗo e nokku mo gandantuɗa ko jama mawɗo kono kadi mbiyen ɗo e nder galle ceerno ɗum noon jokki rewidade تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بي سعيد يجو من بيد طوال ما حبيبا انقولا ما
سيد الله كبي سعيد أنا دي بي سعيد والحج جو عالم كل فن محمد نجلي سعيد سولد إماما نهالما وأندت ما يفيدك بسعيد جلان نكارها يتسواكن نيردي حال شيخا بسعيد نحاني بيردو يوسبيو غنجيتلا من هنري كمانغو جومن بسعيد بلا قولي ماذا إحال ماذا سرادا مستقيما بسعيد كتاب الله آيات القرآن حديث لا له في بسعيد سؤال نبي مفوت سماسي يا برهان شيخا بسعيد مدينة ناس نور ديها بأما ننندي إفاس شيخا بسعيد يجو من بيد دينا هم علما أصار ناس شيخا بسعيد جوكل براني بجيس كذاك برده دريبنا بلديتو بسعيد بنجابي يميرور ماذا يقول ماذا إلهي يرن منه سعيد إلهي يا من يسو ماذا صلاة الله جولم دومو يده يونغون انولا دوما دايبي سعيد كذا آله بما كو صاحبابه وآل محبة ابن سعيد إلهنا نيا من جنة بحرمة أحمد وبن ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد يوم بيد طوال ما حبيبا انقول ما محمد بسعيد جو كل دانه جو ترنه جو مرنه الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد
يوجو من بيد والما حبيبا ما محمد سعيد جو كل داني جو ترد داني جو برد طال الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا سعيد تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخ سعيد يوجو من بيد طوال ما حبيبا نقول ما محمد بسعيد جو كل داني جو ترني طال الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد تعالى الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخا بسعيد يوم من بيد طوال ما حبيبا نقول ما محمد بسعيد
to kala ko wona ɗum to kala ko wona kanko ɗum woni maana fergo ko ɗum woni maana fergo ferat payato Allah a ferat payato Allah gollude jamiroje makko gollude jamiroje makko fera gaga ko wona kanko fera gaga ko wona kade makko ngal geɗal de Allah moƴƴani en ngal geɗal de Allah moƴƴani en waɗi en feranɓe Allah ene laaɗum o waɗi en feranɓe Allah ene laaɗum sababude oɗo diine sababude oɗo diine sababude oɗo sunna sababude oɗo sunna sababude oɗo tijaniya sababude oɗo tijaniya tijaniya mo ganduɗa tijaniya mo adare makko heeride o waɗi hen kaadare makko heeride o waɗi hen gondiragol makko keerigol o waɗi hen gondiragol makko keerigol wonande Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala woni so ɓe gondiri laawol ngol kala sembe mo ɓe jogino kala sembe mo ɓe jogino e softeede ɓe jogino gollude oɗo diine e mo alayhi wa sallama laawol ngol ene ɓeydo soobaade ɓeydo tabidde ɓeydo tabidde ɓeydo moƴƴude ɓeydo moƴƴude ɓeydo moƴƴinde ɓeydo moƴƴinde ɓeydo moƴƴanede ɓeydo moƴƴaneede ɗum woni laawol Cheikh Ahmad Tidiane ɗum woni laawol Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala radiyallahu taala anhu ɗum ɗo ɗum ɗo noon ko siforidani e ɓeydoɗen tinnade wadde ɓeydoɗen tinnade e moƴƴinde diine o e moƴƴinde diine o hankadi kam ɗon bindande fof ɗen ɗo bindande fof ceerno windani en ɓe ceerno windani en ɓe o jangguini en o jangini en ɓe Allah ene heddi ɗum ñande fof eɗen keɗo eɗen ñande fof eɗen keɗo eɗen nana alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina ɓeydoɗen tinnade e diine he ɓeydoɗen tinnade e diine he ɓeydoɗen tinnade e sunna o ɓeydoɗen tinnade e sunna o ɓeydoɗen tinnade e tijaniya o ɓeydoɗen tinnade e tijaniya o ɓeydoɗen tinnade ɓeydoɗen tinnade e moƴƴinde gondigu e ammudagal ammudagal hakkude men e ceerno men hakkunde men e ceerno men radiyallahu taala radiyallahu taala anhu eɗen ñaagui Allah eɗen ñaagi Allah subhanahu wa taala subhanahu wa taala mbaɗanno en ndeɗo moƴƴe waɗanda en ndeɗo makko tan enen eɗen gandi e koye men enen eɗen gandi e koye men sinno ko enen tan wonno sinno ko enen tan wonno eɗen gandi koye men eɗen gandi koye men eɗen gandi no mbaɗen ni kanko waɗani en ko waɗani en kanko o waɗani en ko waɗani en ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina wadde ɓeydoɗen tinnade wadde ɓeydoɗen tinnade ɓeydoɗen moƴƴinde ɓeydoɗen moƴƴinde ɓeydoɗen tabidde ɓeydoɗen tabidde ɗumtoɗen ɗiɗo fittani ɗumtoɗen ɗiɗo fitali ɗumtoɗen oɗo aduna ɗumtoɗen oɗo aduna en ñaagui Allah eɗen ñaagi Allah yo Allah newnu yo Allah yo waɗa Allah newnu yo Allah wallu Allah waɗ barke e ɓesguji ɗi yo Allah waɗ barke e ɓesguji ɗi yo Allah waɗ barke e kala ko mbaɗɗa yo Allah ɓeydan en kawral yo Allah ɓel hakkude meɗen e makko hakkunde meɗen e makko kanko subhanahu wa taala kanko Allah subhanahu wa kanko taala Allah subhanahu wa taala eɗen ñaaguimo eɗen ñaagimo yo junnan en yo junnan en ni'ma mo waɗani en o ni'ma mo waɗani en o eɗen jiiya ceerno men tawa eɗen jiya ceerno men eɗen keɗomo eɗen keɗomo eɗen nanamo eɗen nanamo eɗen eɗen nanamo eɗen jaɓanamo ɗoftomo eɗen ɗortomo eɗen gandi jaɓandemo ko jaɓande Allah ko jaɓande Allah subhanahu wa taala subhanahu wa taala yo Allah newnu yo Allah yo Allah newnu yo Allah wallu bijahi rasulillahi sallallahu jaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke Cheikh Ahmad
barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu barke Ceerno men e seere ɓe mum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Aleykum salaam wa rahmatullah. ala ko jogori humbude mon jeeɗiyankore tedduɓe ɗum noon en dokkodirata tan e yontere fande aduna en jetti on fadem o jarama no fewi wondude Sira Diallo ɓe jarama eɓe ndewidi ɓe jettama no fewi kamɓe foof en jettiɓe en jarniɓe en mbiya tan yoɓe jokkorimdade e Gounass TV e kala saaha e kala waktu hay so tawi wona ñalawma aljuma o tan kala gueɗe ɗe gandanɗuɗa ina ɓenna ɗo e wuuro teddugo Médina Gounass on mbawa dañde ɗum e nder chaine moɗo Gounass TV on paami Gounass TV so wiyama Gounass TV wiyama golle dental ngal tan on paami ko ɗiɗi cimɗi ɗiɗi ceertata noon en dokkodiradi yontere fande ɗum jarama.